Page 380 et 381 ka tafsir al-Qur'ana de sura 27. Falamma jaa Sulaymana tumande arno annabi Sulaymana qala wi be atumiddunani on beyda nailan bimalin jawdi e hore ko mari ko on wawa dum fama atani Allah ko Allah okkilan kon khairum buri mojjude mimma ataakum buri ko okki on kon uri wana gotum min mokkori lan jawdi okkori lan lam okkori lan annabako okkori lan dina balskoni antum onon bi hadiyatikum edenel daje mon tafrahuna kono weltorde kono sikkide ko goddum irji ilayhim rutto ka mabbe fala natiyannahum mi addanaybe bi junudin kunu laqi balalahum biha ngube wawata dartade wala nukhrijannahum wallahi mi yaltinaybe minha mi tabe ka leydi sabay don adillatan har ko be hoybe kadi wo mara kambe saghiruna ko be wirtibe ba on letter kadi hewti qala o wi jabi ya ayyuhal mala'u kono yo horebe mbatu an ayyukum kombo e mon qala kanko nabi Sulaiman amaki ya ayyuhal mala'u kono yo horebe mbatu ayyukum kombo e mon yatini woni ko addantalam bi arshiha danki o sonnajo qabl an ya'tuni ko adi be ardala muslimina ko be julbe sabo humpitike nene bilqisa hino arde qala ifrit immi dari wi ifrit ko hondum ko jinna ka ko yimbe ka ko malaika minal jinni ko jeyandu e jinna ndo immi presenti ndu wi anako min batika bi mi do ma dande ki danki qablan taguma ko adi immade min maqami ka immorde e darnde maada den dum non ko hella ila bimbi ha e midi wa inni min alayhi e dow addugol ki danki e der on dumun nedon laga wiin wallahi mi do wawi wonaji nyomi wolida min mi do holi asikai annabi Sulaiman maaki dum no woddi sabu holagol mbatu ko o mari kon bay hakkunde sabai e kabe woni don dum no fotawa hakkunde do Europe qala alladhi dariwi on presenti on indahum e jungo mun ilmun gandal alqur'ana tegino mantimo on mardo ilmun gandal min alkitab immorde deftere nden on ko ibnu adama imo wi asif ibn barkhiya ana o wi ana min atika bihi mi addante dankigen qabla an yartadda ko adi ruttade ilayka faade ma tarfuka ko do woni darde maada den kanko ibnu adama on mo alla okki gandal deftere nden o sujji o jangi ismullahil azam inde den hino woda ki danki ari dari haray musibbe julbe wakkilo den jangen bayle kanko gandal deftere ko ka do kon ko deftere nde hewta alqur'ana ene hide mari alqur'ana mari gande alqur'ana fo hiden tardi hiden sonji donc amma fi humpitagol inde den ma beydugol humpitagol histoire makko kanko neddo on ma beydugol humpitagol histoire dankiking e hino numéro téléphone ji din 628 60 5309 même numéro e réseau ji din fo si ona are baka email elaji abdoulaye kala@yahoo.fr ma yilto don ka tafsir alquran aran falamma ra'ahu tumande wino dankike mustaqirran hikinyibe indahu katakko makko qala wi hada muti dun do min fadli rabbikum jeya dun e bural jomi'a ko Allah wadde do liyabluwani ko fi yo jarribalan ashkuru emi yettay am akfuru kami yedday wa man shakara kala yettudo fa inna ma yashkuru yo andu ko yettani ko li nafsi ko hore makko wa man kafara wa non kadi kala yeddudo fa inna rabbi ande no jomi ghaniyun ko yondini do karimun ko teddo qala nabi Sulaiman ma kinakkiru laha sansane mo arshaha danki makko kin nanzur ndaren atahtadi e o feway bimana e o anditay am takunu kawla to min alladhina jiyado be la yahtaduna be fewata andita danki munki falamma ja'at tumande arno kanko bilqis gila wiya ene ahakada arshuki danki makin ko ni wayi qalat o jabi ka annahu uri asikai ko kankini holli o anditi wa utina al-ilma annabi Sulaiman maaki men okkama gandal min qabliha ko addi mo kanko sonnajo o kunna men latino kamen nebi muslimina ko men julbe o sadda kon harino sakkimo kanko sonnajo ma kanat ko latino ta'buduhum rewayno min dunillahi ko wori Allah innaha no kanko kanat hari o latike min qawmin ko jiyaade be kafirina yeddobe qila laha o wi ana udkhuli sarha natu kander etasi natu kander hubere falamma ra'atu ba o yi dum escalier ji lawol karewete don nate hasbatu sikki dum lujjatan ko diidele ndiyam wa kashafat o nyuri an sagay ha gay belenji makko din taynon annabi Sulaiman ko du wonno ko falano ko dum dabbi ko yo ya nyoro o yi akoyde makko den dum no mad histoire jano qisaji din fo on nodday kan numéro téléphone dala annabi Sulaiman maaki wata nyoro yaw innahu dun sarhun ko hubere to mumarradun nyinyande mojjinira kange min qawarira harako wietede qawarira de qalat o wi kanko nene bilqis rabbi jomi inni min zalamtu nafsi mi toni hore wa aslamtu mi jebbilike ma Sulaiman wonde annabi Sulaiman lillahi wa nande Allah rabbil alamin jeedo windere de qissa nene bilqis
e qissa ko addi kon ha o nyori e qissa ko addi kon puusi regila fiyo o nyoro e qissa sunndu e qissa letter on e qissa ko ɗum woni jinnawil wingel ngel adday danke ken ila bimbi e midi hakkunde ɗon e midi e qissa oɗo wiiɗo adday danke ken kañum e nder minitaji e ko ɗum woni e ko o jangi kon on yiltitoto ka numéro téléphone ji wayliten wala kada arsalna gom ɗi min neli ila samuda faade samudanko ɓen kadi akhahu musidɗo maɓɓen salihan o yiɓe an sikon ibudullah rewe allah fa idahum tayyo kamɓe fariqani ɓe wonti pecce ɗiɗi yahtasimuna hiɓe yeddodira jaɓuɓe e saliɓe qala yiɓe ya qawmi kono yimɓe lima tastajiluna kon ɗum hawjiran ton bisayyi'ati bone on qabla alhasanati ko adi moƴƴere lawla tastaghfiruna allah hanno insino ɗon ka allah ɓa on bonni la'allakum gasa onon turhamuna on yurmete qala ɓe heka tayyarna bika salihu men katinori magoyo bi mamma ka be wondu be ma ila ardon do fuddudum wiigol juule jange ndiyan ala arde ko remete ala mojjude paykoy koy sella qala o jaabi be ta'irkum kataji mon de indallahi ka alla yuri wa balskoni onon do antum onon do gawmon ko yimbe tuftanuna fitinabe wa kana lati fil madinati kasare don tis'atu rahatin horebe jeenayo kadi no margi sanjano juutudo yufsiduna hibe bonna fil ardi kalidi wala yuslihuna bi alamu inde qalu bi taqasamu billahi bi wondiri inde allah dellanu bayyitannahu wallahi min walanto o awalego min ataka o jemma wa ahlahu kanko yimbe makko ben min warabe summa lana qulanna refte min wi'ana li walihi waliya makko ben mana musidal makko ngal ma shahidina menen men anda min seedake min tawdaka mahalika ahli waregol be ngure makko nde wa inna menen la sadiquna wallahi ko gonga amen wa makaru be fewjino be warira annabi salihu e gumdim be maben makran fewje wa makarna menen kadi min fewjino min dandira mo kambe be halko makran fewje wa hum tay kambe la shuruna be so andude fanzur ndari kayfa kana konno la tonno aqibatu makrihim battane peeje mabbe de anna menen dammarnahum men halkonobe wa qawmuhum kambe yimbe mabbe ben ajma'ina be dendangal fatil ka buyutum ehno cuudi mabbe din hande khawiyatun hino fukki bima zalamu sabukot be toni ko inna fi dhalika andoni dum dola ayatan manele kominon be alamuna be anda wa anjayna alladhina min dande ben amanu gomdimbe wa kana be lati yattaquna hibe hula allah walutan amrutu fi lut id qalat man law ma kannu liqaumihi yimbe makkobe atatuna alfasha e on aray wadugol bone on wa antum ta'anun tubsiruna